bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum hande kadi Windere TV e émission Sénégal men ceerno Yaya ko welama mawɗo hande guitta e saaha maɗa totta bandiraɓe gam haaldude munen ceerno Yaya ko arde foof calmina bandiraɓe on saaha puɗɗen nadde e namde ɗe. Assalamu aleykum mboɗo salmina bandiraɓe julɓe foof hay goto ma accani eko taari ɗum ha jofte horko ƴerto Allah joƴƴinimi ɗo debbo e gorko suka e mawɓe hay goto mi accani guila ceerno Abou Ndoulouma ceerno Sidi Modji ceerno Hamma Diop ceerno Samba Nianor ceerno Bella Sy kamɓe fof hay goto mi accani mabɓe. So tawino tan e tonggol daɓɓol haalnanno min ceerno Yaya holɗo jeeya e nder leydi Sénégal ko holton holko mbiyata bandiraɓe? Jeeyami nder leydi Sénégal ko wuuro wiyetego Diakiri Buli Jawdi woɗɗani asna balla e hoore fof wonde kono Allah joƴƴinimi ko hande ko horko jeere mbawi kono horko jeere ni kadi jeeyami. ceerno Yaya hande Allah waɗi leydi ndi gandal kam koko meeɗi wodde guila abadan dayman dappat heddo ko neɗɗo anda ha heeɓido walla heddo neɗɗo anda wasa heeɓidade walla heddo neɗɗo anda ha heeɓido kono kadi Allah rokkani ɗum woni ko ardi pop somin mbimo holko woni gandal holko mbiyata bandiraɓe? Gandal ko Allah ko sirlu mawɗo mo Allah waɗi ngal famatako neɗɗo wawa andide gandal foof kono gandal ko sirlu mawɗo ko sirlu woni gandal sa nani gandal tan ko janggude e ɗaɓɓude sirluji gonɗi nder so wonano sirluji yimɓeɓe potat gandal na yaaji gandal ko ma tampane ma humpite gandal kadi ko ma laɓɓine ha laaɓa sagge siwte e ɗum tawi noon gandal ko sirlu Allah mawɗo goɗɗo nder wonani ɗo fof famata ɗum aɗa wawi janggude taw a famani ko woni nder hen aɗa wawi janggude taw a ala woni muɗum nder hen aɗa wawi janggude taw a naftoraki e nder hen gandal yiɗi ko teeɗo laaɓɗo muño jaaƴo joom ɓernde moƴƴere. So tawi hande aɗa sife e yimɓe anduɓe tabarakallah machallah gandal min mbiyata neɗɗo ko ceerno walla min mbiyata ɗum ko ñugam ñugi walla min mbiyata ɗum ko bileejo walla min mbiyata ɗum ko ingénieur hol fannu gandal mana mo jarɗa walla min mbiyata ɗum ko exactement ko holɗum? Gandal min mbiɗa yaari to banggal bindi to alquran o mbiɗa yaari to banggal fina tawa tondit komi tawɗo janggumi kadi mbiɗa yaari kadi banggal ganduɗa hoore ma to banggal gueɗe jinneji sirluji jinneji de kalɗa de eyyi mbiɗa yaari ɗum exactement banggue ligguey ma min jiiɗi addude hol banggue jaaruɗa? min jaarumi ko banggue liggeyam ko banggue moƴƴere Allah kala ko faate bonande mi yiiɗa mi ñaagi ɗum Allah to banggue lodde yimɓe to banggue safrude yimɓe gueley yanoɓe ɓaleɓe ha e toñaɓe ha e dabraɓe ha e galleji bonne ha e dewle bonne ha yimɓe waɗaɓe bonande ne jara ina mandila taw teyani a faami ha e ɗaɓɓitoɓe visa ji e ko nandi hen ina heewi kono ko banggal bonande to banggal gandal bonande mi yiiɗa. Pourquoi? tagi mi yiiɗa ɗum no jangguirmi ni e no tottirami ni on idi anji ɗum kadi Allah kadi idi anji ɗum Allah yaltini sirluji kewɗi yaltini gandal kono wiyani bonne o wiyani pijire so tawi a waɗi bonande e nder bonande a yoɓama oɗon kalis andu o wona naftorowoma ko leptoyo ɓesgu ma janggo e jaam woni daña ɓesgu donkana ɗum woni daña ɓesgu tampa e aduna wiye ko bawmin ko gandu taw ko an ko ƴettanoɗa ko woni ko ɗum rutte e ɓesgu ma ko ɗum woni noon ko moƴƴani ina heewi gasata ko way noon min to banggam min o min mi yiiɗa on kalis to banggam min o mi yiiɗa bonande. tawi neɗɗo woni cattiraɗo dewgal walla cattiraɗo ɓesgu exactement beele aɗa waɗa ko way noon ko nandi hen? mawɗum fo tabarikalla ɗum mbiɗa liggoyo ko way noon kadi mi dañi hen woni fodde rewɓe jeetato ɓurnoɓe sattirede cattire ha wiya ɓe kam ko ɗamtidi dewgal mi dañi hen woni eɗe wawi wiide noon kadi yimɓeɓe ne gandi holɓen. holko heewi wadde probléme baaɗo noon parfois nana yimɓe ne mbiya ene wonde gorko ladde walla debbo ladde e ko nandi hen holko addata neɗɗo jooɗo guiƴu men miñu men mawnu men moni pop moni kala yaha e suudu muɗum mais kañum jooɗo tan ronke yo heɓ gorko holko heewi addude ɗum? ɗum ina waɗi hen sifaji tati
ɗiɗo gandumi jomum ina wonde gorko ladde gonɗuɗo e seydani ganda hoorema pour gorko ladde o tant que so yaltani makko o wawa yawde hebde dewgal ɗum ko gorko ladde ina waɗa noon ha tampina jomum kala ko aada firto walla yaa ha nandire ganda hoorema yakata mum tasa gueɗe ɓe ɗimguel nguel ɗum ina waɗa ka taw jinnaɗo mum o ina jogui noon humre tinde humre sattude humre ɓoyde e ɓandu mum ronkini ɗum so dañi ɓesgu ngu humre nde yaa ha nanggu ɓesgu ngo pour uddito donka walla pour dañde ɓesgu donka walla pour dañde dewgal donka goɗɗum ɗum ko ina waɗa gueɗe taw ko gueɗe bonɗe jinnaɗo ma o waɗano ɗo en gueɗe bonɗe nangguma ha abbitoma an ɓiɗɗo banggue ɓawla banggue ranwa donka hebde ko jiɗɗa ko to banggue dewgal ɗe gueɗe tati min gandu men e banggue fannu am ko gandumi ko adi e neɗɗo immoɗo hen Allah walla ɗum yahamana caggal leydi jooɗo toon duuɓi capantati capannayyi ene sippire e kebgol kayitaji ene ronki beele gonɗo ladde to wawi wonde foof e dow leydi ndi ene ronki hebde kayitaji mais an ko ga gonɗa beele aɗa wawi liggodirde e neɗɗo baɗo noon fa tabarikallah machallah ɗum ɗo mi liggodiri hen to banggue France o yimɓe jiiɗi ɗum so tawi vidéo yalti soɓe nani eɓe gandi mi liggodiri mum ha ɓen keeɓi kayitaji kadi ligguey baɗo noon mbiɗa liggey ɗum no fewi kono avant ligganade jomum komin dar alhaali jomum hami anda to ko min jeeyi walla wona min jeeyi so wona min jeeyi en liggodirta komo mi anda ko min jeeyi mi fuɗɗo ligganadema somi ligganima kadi ɗum ko ga watte to men ga to Fouta men ga ne heewi barke ne heewi duwaw ɗum to koye GPS mbaɗam yaha yetto jomum te so mbima balɗe sappo e joyyi ko balɗe sappo e joyyi katen bo kadi an aɗa rokka happu an ceerno an ɗum ne holli rokkude happu holnaki de min kala mo liggonto mi rokkat mbiyatmam ko ñalawma tel so waɗani noddam te alhamdulillahi rabbil Allah waɗen sutura ñalawma tel o waɗa ɗum kamɓe eɓe gandimi hen to banggue o aɗa jogui hen de preuve aji laaɓɗi ɗi ganduɗa ɓe kam kañumen on liggodiri kañumen ni e koye mumen dutti mbi ceerno men de ko liggodirɗen ko yettude Allah alhamdulillahi rabbi mi jogui hen preuve aji laaɓɗi an e hoorema wawi tudden preuve aji ɗi laaɓɗi ceer ɗi Allah lamdi hakkude minen e mum ɓoynoɓe toon to banggue kayitaji dokkanmami ko ñalawma so tawi ko lewru ɗum yaltini wima ko lewru tawi ko balɗe sappo e joyyi wima ko balɗe sappo e joyyi tawi ko lewru ko fayi wima lewru ko fayi so tawi kadi mi jeeya ngal ɗon gollal mbiyatmami komi jeeya en nafdodirta mbaɗaɗa sifo jeyɗo de ceerno mbaɗaɗa sifo jeyɗo sahaji mbiɗa sifo jomum yaaha alhamdulillahi rabbil alamin mi waddama noon gueɗe kewɗe mi sifo jomum yaaha ha toon so yeehi toon kadi jomum noddata kam de jomum ƴeewa tan anda gollo golle mo anda kañum de woni o neɗɗo wawi jewtude woneji foof gasata eyyi kono holmo Allah tutti woni aɗa ara e jeere tawa neɗɗo kala ko wiyete ko yeeyete neɗɗo o ene jogui ɗum nana e place muɗum kono omo wawi dawde lewru ha dartimo wuuri ko ɓuuri ko hewde ni bagage mo somino o wattinto ko rokkirde walla o wantira par ce que o ronki yo jar marsani so tawi neɗɗo yeeya ko jarata wattinto ko yadde banggue ɓayre jimmi wiide ɓayre noon kadi parfois en wona e fannuji foof banggue ɓayre ɗum Allah rokkini ɗum no fewi eyyi ɗum so neɗɗo daari tan yo daara guila e men enen daara guila e men tan min daarima joni noon joni min daarima jomum daari guila e men tan ma andu to banggue ɓayre eɗen golla ɗum no fewi kono ko ɓuuri en hewde to banggue ndi ko mbiɗa ko jeeygu ngu jomum waɗat ɗum noon ko humre aɗa humre heewi fannuji holko mbiɗon humre min mi mata ko dabare walla ko nan humre ina waɗa ganduɗa hoorema neɗɗo ina ɓooya liggadema ronka dañde no yiɗiri ni addanma humre hakkude ma e arsuku ma woni humre udduɗa ina waɗa humre taw an ganduɗa hoorema taw aɗa waɗa ko fawani rawhan ma yiiɗa to banggue zina aɗa waɗa gollo ɗum saaha foof ɗum no adda humre ina waɗa humre gandanɗa hoorema kunuko e yitere heewe ma ha ɓurta ha ɓandu ma ndu watta majje watta teddude fittandu watta habde anani ka awa joɗade e golle ha nde ɗum addata humre mbiya kaari waɗi kam ni walla ni taw ko an uddi o taw kala ko joƴƴini yahat kadi neɗɗo fof ƴeewa labde ɓandu danayal o jamanu mo gonɗen kala ko wona danayal hande holko mbiyata danayal sa nani danayal woni loɗɗe daneje guila cosan men koye kore mbatte ina waɗi ko yadata hen
ranwa laaɓa sa lootimi ɗum gueɗe ma fof pewat ɗum woni danayal ɗum ko guila fina tawa hande no yimɓe mbawi sohlude kalis ni e haaju mbayi hewni kala mo sikki kalis mata mbiɗen sohlu ɗum ala ni wayni leydi yimɓe fof cohli ɗum de waddi watta men eyyi yimɓe lotto ko danayal danayal hande o jamanu mo gonɗen ɓuuri wadde priorité gueɗe kewɗe e sohlaji no mbayi hewde e charge ji no mbayi hewde kala mono hutoro hande gorko e debbo yo ƴeew danayal sa heeɓi danayal a heeɓi ngaalu sa heeɓi danayal a heeɓi udditade sa heeɓi danayal a heeɓi yakar a heeɓi foof ma heeɓ kadi ko heewi won hen ne mbiya mboɗo wawi dañde kono dañanmi ko darata ko junggam ko wonata probléme o beele neɗɗo caggal Allah ne arsiginma aɗa daña kono ko dañata ko wawa jooɗade beele ene woodi peeje onon ɗe mbawɗon wadde ha ko neɗɗo o dañata ko beele ne jooɗo junggo mum wadda ko naftori walla ko holnoon ceerno ɗeɗon inde Allah ɗe goodi ɗen inde Allah jaaɗoɗe leɗɗi mum no goodi ko addata ɗum taw kalis rokkude darade junggo ko wonata probléme o ɗum ɗon ko junggo yulgo wiyete junggo yulgo ɗum kadi o waɗat ɗum koye ɓandu wonata ɓuuren hewde kadi ko seyɗani waɗanma noon joni so tawi neɗɗo wayi noon oɗon jogani ɗum peeje walla so tawi neɗɗo wayi noon ine jogini ɗum peeje ɗe kadi ko inde Allah nde wawi suurde me ɗum ɗon so ɗum waɗama kalis ma wawa fandude jawdi ma wawa fandude aɗa humten haajuji ma ni kalis kam sa jogui mo humtaren haajuji ma ñamede yarede kono ko heewi kam ma wawa moftude an ka janggo e jaam so surprise ari walla haaju ari mbaɗa ɓesgu machallah ine ara foof no ari tan neɗɗo wasa wurde gurdam guertogal so fini tan ko galo kono so tawi ne ari ngun woni basa non ɗum ko musiba hande ko jamanu ɗaɓɓoru ceerno adi yen neɗɗo omo jogui compétence hande won place cohlaɗo oɗo place de kaari ene andi ɗum ene andani ɗum ene woowi ɗum ene wawi ɗum kadi ene jogui posture o holko wonata probléme neɗɗo o wawa dirnade poste tan hawo daña poste o wonata probléme so tawi ɗum ene woodi e neɗɗo o oɗon jogani ɗum peeje aha to banggal ngal ɗon no mbinumami ni nane tan woni labde ha joni mbiyama ko danayal tan labde ɓandu tan emin jogini ɗum dalil to banggue heɓde ɗum ɗon kadi mbiyata Allah mbiyata ceernoɗa haggal ceerno Mountaga Tall on tagui min jokkodiri hono ɗum min liggodiri idane alhamdulillah ɗum tagui kela gam Dakar kanko déplacé waɗami foof hono ɗum min jottodiri ha hande to joɗɗen ɗo ko ɗum addimi ɗo koye Dakar gonɗa walla a yahat tan aɗa ara walla so neɗɗo sohlima ummoto ɗo ya hor kaƴere walla ene wawi widema ceerno Yaya min de mboɗo sohluma kono mi ko Kaolack kono mi ko Nouakchott walla kono mi ko kala ɗo mbawmi wonde mboɗo sohluma mboɗiɗi gara so tawi neɗɗo hatojini e jotodiral e maɗa gam liggodirde e maɗa won haaju mo ganduɗa ene huufi ɗum te ene jogui jorto moƴƴo soko tawi on jettodiri ha joni wawi gasde ko neɗɗo o arat walla ko holnoon exactement ina waɗi haajuji in to gonɗen to Fouta to tan ko ɗon batte ina waɗi haajuji alay saago gummoɗa gara tawa jomum mbaɗana ɗum to woni ɗo fawi ko dow haajuji he fawi ko dow gollal ngal yiɗi ngal ko hen fawi kadi aduna kala kaɗa golla e windere gollu gonga surtout so ɗiɗi yaade garta gollu gonga so ɗiɗi yaade garta min mi heewani hoccude saka mi ya min mi nelanta mi haalde e jomum ko laaɓi addami somi waɗi liggeyam paari mi huuti kala ko dañmi Fouta ɓuurinimi Fouta mbamɓe ɓername min marawde min kala ko dañmi Fouta ɓuurinimi kiɗo nguli ko fof ceerno ko Fouta to woni barka waddi wawo ko toon kadi woni foof eyyi min kam banggam kala ko dañmi ko Fouta ɓuurinimi mbiɗa ñaagui Allah hay ligganade neɗɗo ni suko sagam yo ara kono noon alay saago a jeeya hoorema alay saago kadi jaaha tawa yimɓeɓe eyyi comme hono ni affaire nde ene hawno seeɗa to onon seeremɓe ɓe eyi so tawi oɗon kalda e neɗɗo oɗon keewi wiide joni kay so tawi a waɗi naggam tan inchallahu rabbi ko cohluɗa ko haaju ma o gasat kono so awa so nahri tan oɗon keewi wiide joni noon min noon ala ko mbawmi ko Allah wawi eyi manam jimmi wiide ko non aɗa andi rek onon haade kalis nadde oɗon mbawi foof kono so kalis naati tan on mbawa ko Allah wawi haajo kolloton ko Allah voilà kadi ene waɗa saaha neɗɗo ne jogo caɗele cattuɗe saabu neɗɗo jogota ko caɗele ala hay ko rokki dépasse temedde joyyi eywa gara pawa ɗum mana ujunnaje sappo ujunnaje capannayyi mbo so joguiɗo ujunnaje capannayyi on kam arata ene lijjita yo walle ha yo heeɓe temedde joyyi so tawi hande neɗɗo yiiɗino arde liggodirde e maɗa ene jogui haaju kono noon doole ngala ene yiiɗi de mboɗo yiiɗi de kono noon doole ngala
beele ene wawi arde tan liggondira e ceerno Yaya. joni ko kalɗa ko min o ceerno Yaya o kala ganduɗomi alhamdulillahi rabbil alamin mi ligginiɓe yimɓe gaare am mbuuɗo ngala jeeyi ha poyen guiɗo men jetti Allah garta yam min mi meeɗa yawande innam aade hay sa addi mbuuɗu ma ngo mi liggante ɗum min mi meeɗa yawande neɗɗo surtout ɗum ko tuggi horkoɗiɗa taari ɗum ina gandi mi meeɗa yawande neɗɗo kala no garduɗa yam no jogirɗa ni ko noon naatiren men Allah mi ñaago Allah mi tottirma ɗum Allah ina waɗi aroɓe ni para mi liggonma para mi itta passe mi rokkuma ɗum de ɓuuri sabu garɗo ligganede manam ala passe ko hotiri sa wi ɗum yo sooda lati ujunnaji ujunnaji jeerde an ko ligguiɗa ko mi sikkani jomum sene wawi hutorade ɗum de ceerno ɗum mi waɗni ɗum neɗɗo ko Allah da rokkat amen ko ɗum rokkat amen tan ɗum Allah addana amen tan kono min mi fawata neɗɗo ko ala sa addi mi yawantama alhamdulillahi rabbil alamin wona yimɓe décret so nani ɗum décret wona yimɓe décret ko jamfanteɓe gara tan so ligganama jahade sa waɗi gollal sa gollini neɗɗo yeehi a jamfima ma gollal ngal jamfi way kono tuldaram ni ma tawde so tawi ceerno o ñawdima tuldaram ɗam nangui a wi ha ñalawma telma addu ñalawma addani so tawi tuldaram no wo fonno jogademo ɗo ko duuɓi sappo ko hitande ngal jogotoma sa jamfima tan eyyi te ñalawma jamfeɗɗa nde on ñalawma ɓurata musde ma an taw inde Allah nde ay inde Allah yo jarane foof mbaɗan haalo pulaar ne mbiya hay so ceerno ma funtima woto jippudima jamfe woto jippudima funti sa a waɗi hunde nde wonko jaranma a waɗi hen ko poɗɗa wadde ko tan Allah nene daara Allah ne wawi jaborade sababude ɗum ɗon mbaynortoɗen hande so tawino a jooɗinoma jonde dendagal joɗotoɓe e yesso gollorde ene gollano yimɓe ene daña mana almuɓe aɗa wasiyo onon e koye mon hol jonde poɗɗon joɗade hon comportement poɗɗon jogade vis à vis yimɓe dañoɓe haajuji ene gara e mon holko basirɗa onon e koye mon hol darde poɗɗon darade yimɓe aroɓe mon ɓe gadda haajuji ɓe holko wonata basitomi koye amen minen adi foof ko muñal e needi jaɓɓare yimɓe ɓe surtout ça très important ɗum foof adi yaaje ɓernde muñal manggal weeɓani neɗɗo fof ma yi neɗɗo kala façon neɗɗo debbo e gorko a yiyat no wayi ino wayi hamnade no wayi huɓɓina kono jogo muñal jogo yaajere jogoɗa juru nunɗa laaɓa kadi inde Allah nde kadi jaada hen laɓɓina ɗum ha laaɓa joni wasiya faade almuɓe aroɓe kadi mbiɗa wasiyi ɗumen kala neɗɗo garɗo ina darta hunde yo arde niidi teddugal arde deeje laaɓal ina waɗi hen hono gardata fewani welani haalde eyyi sa yettima ceerno a jooɗima yeeso mum woto waɗi hen gesteji a fotani holɗum ɗum ceerno ala komin jiyani yo neɗɗo arde e nunɗal e teddugal e de respect kadi ñaago Allah ko garɗa ko Allah waɗanma hen sutur taw koyɗe moƴƴe jaɓɓuɗade taw ko koyɗe bonande noon yo Allah hanni toon min beltima e hojomaji dokkuɗa bandiraɓe nde tawno so tawi neɗɗo heɗirima ɗum haqqille andan tigui rigui a haali ɗo hen gandal kadi e wiide bandiraɓe yooɓe jokkodirama nde tawno ko ɓuuri holliri ewa moni foof wasata won haaju cuuɗiɗo e muɗum moni foof wasata won sohla jogui soɓe jokkodiri e ceerno Yaya Sow Allah e wonde moƴƴo haaju kewɗi ma humto ko heddi noon neɗɗo yawma fof nde gummiɗa aɗa fayi e ceerno wonko foti adade e maɗa foti adade e ma fof ko gonɗinde nde ko anni o no gonɗinirta mi yeehi docteur windini kam ordonnance mi yeehi pharmacie wi kam yomi soɗɗe ɗo poɗɗe ɗe poɗɗe ene cellinami so tawi a wawi gonɗinde poɗɗe pewnade ɗa anda mbaɗaɗe paquet aji ɗa anda a anda pewnuɗo a wawi gonɗinde ɗum de somi yari ɗum mi sellat wadde so tawi aɗa yaaha e ceerno aɗa foti wawde gonɗinde ha jammo nawammi o inchallahu rabbi ene wawi moƴƴude to kaari kala ko woni sikki sakka wona ko moƴƴata neɗɗo andata ɓerɗe ɗiɗi moƴƴani ko jiiɗa diwde woyndu mbaɗa ɓerɗe ɗiɗi ma ummoy ngal ɗo bannal a yettota ko oto banggue wadde kala kaɗa waɗa yo gonɗe ma kadi kala kaɗa waɗa haaloɓe pular mbi so ceerno ma funtima woto jippude ma funti kadi neɗɗo a wawa dambude ɗum e nder suudu a wawa hofnude ɗum kaɗa ɗum ɗoygol kaɗa paratan mbiya ɗum par ce que c'est à dire ɗum kadi neɗɗo wiyaka yo wat ko wawa kono kadi yo eto wadde hakke doole muɗum ceerno Yaya min beltanimama min ñaganimama Allah kisal min beltanimama mi rokkuma jungo Allah jarama a jarama jarama
merci beaucoup jarama